Voilà, assalamu aleykum wonɓe ndaarde Thiama TV, assalamu aleykum chers téléspectateurs, ɓe fof salminaama, kala ka woni e kala ka wona, e mo kala kadi mo weldi, e mo kala e giɗo mum. DJ Bella Joli salmini on, salmitike on, anndintini on émission men Ndaaro Yiɗaa on, jeudi jeudi fof 22 heures yoni, hara hiɗen wondi ka télévision men Thiama TV. Mono faalano ndaarde Thiama TV, mi indikana en kono ndaarde Thiama TV, kala ka wonɗa e aduna Allah on. Naatu ka Play Store, télécharge application Thiama TV on, inchallah ka téléphone ma. Kala programme waɗayɗo Thiama TV a ndaaray. Walla yaha ka page Facebook, abonoɗa, a yi'ay. Walla yaha ka TikTok, walla ka YouTube, a ndaaray Thiama TV partout. Walla joɗɗa ka salon ma, ka salon, ka suudu ma, nanga Thiama TV ka télévision ma, ndaara Thiama TV kala programme wonɗo e feƴƴude ɗo. Hara en salmini jama on fof, en accaali hay e gooto. Hiɗon anndi noon, souvent hiɗen wowi hiwraade kala mo innen, kala mo Allah tagi ko satti e hoore mum, yo Allah ɗo ɗon itta mo hoore jam moƴƴere, firtina en arkise, haɓɓana en kata. Allahumma amina. Hannde kadi mi salmini on, mi salmitike on. Hanno hiɗon anndi, souvent mi yetno mi waɗa surprise mo wonnaɗo hannde e jeudi. Surprise on ko honɗum? Ko monsieur Ɓoy Dunduji, président Union Termese on mi woni ko invité. A, kañum e Lamine Touré mo annduɗaa hoore ma. En tout cas, mo kala présente jooni. Ɓay ɗon anndi hannde kadi ɗen ɗo. Beaucoup de, voilà. Numéro téléphone on, nder 10 minutes, en udda e téléphone on, so Allah jaɓi. Si ɓe gayni hiwrade tun, en udda e téléphone on, waawa yewtude e maɓɓe. Parce que ɗon anndi ko saati kon ma laato, e ma kadi waɗen ka saati kon. Merci beaucoup. Aray, avant tout d'abord, monsieur Lamine Touré, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi, DJ Bella Joli. No marsude? Jam tun, alhamdulillah. Min miɗo anndi Lamine Touré, kono est-ce que caméraman on no anndi Lamine Touré? Ɗa waawi présentade moƴƴa, ɓe annda ko mboni Lamine Touré? Oui, oui, no waawi wonde. Bisimilla. Merci. Haray, merci beaucoup, DJ Bella Joli. Haray ko Mamadou Lamine Touré, jeyaaɗo Senngo Kundara ton e Termese. Wonɗo ga e Dakar fewndo saay ɗo, tawaaɗo ka association ressortissant Termese ka organisation ton. Haray tawaaɗo kadi ka membre UFDG au pouvoir. Souvent, haray ko menen hewtidi ɗo, mi hewtidi ɗo e président Ɓoy Dunduji, président association ressortissant Termese à Dakar on. D'accord. Haray ko menen hewti ɗo hannde ka Jama TV ɗo, e innde noddaandu DJ Bella Joli e président Jammalal Bari Bantingel. E jama Guinéen ɓe kelɗuɓe ɓen fof, inchallah, haray meɗen salmini fof. D'accord. Merci beaucoup. Kanko chargé de l'organisation on, ka l'association Union Termese, walla Ina Termese. Base ɓe ɗo e Sénégal. Donc, artan ka président. On anndi président ko doy yarante. Waay. Voilà. Anndi si ɗa yewtude e président ma faama coɓɓi ɗin, yaranaɓe doy, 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 wota ɓe feggo quoi. Waay, waay. Donc, aray weltande jama wonɓe nodde ɓe fof. Merci beaucoup. La wadde émission. Aray mi salmini jama. Acca, président Ɓooyi, mi nana président Ɓooyi. Mi annda ko Ɓooyi Dunduji, ko Dunduji président woni ka maɓɓe, ko Termese woni ka président. Président ɗo waawi ndara lan caméra on face à face, holi ton jama on, kono woni homɓe? Oui, assalamu aleykum. Haray ko min innete Prési Boy, jeyaaɗo ɗon e Termese, Dunduji. Haray miɗo hiwro tawa jama on fof, miɗo hiwro population guinéen on fof wonɓe Dakar ɗon. Miɗo hiwro DJ Bella Joli. Miɗo hiwro kadi Jama TV. Mi weltano on moƴƴa e programme uji mon ɗin, masha Allah. D'accord. Jama on fof no welti, no yiwde. Ɓay mo ɓe kay koko waɗi kon, e koko golli kon, fillete. Ok, haray noon hannde min yen hewtuɗo haray e invitande DJ Bella Joli. E wallindiren e wattu programme uji men ɗin. E weltanagol jama on fof, yen ɓeydondir. E ɓay gon ko ɓeynata kon aduna ko seeɗa seeɗa, si yewtidaaka faamondirtaake. Haray meɗen hiwri fof, janaka weltani fof. Lanndo senen e jam, haray menen ga min ari e jam, min tawi jam. D'accord. Président Ɓooy Dunduji. Naam. Ko ɗum addi Ɓooy Dunduji? Way, Ɓooy Dunduji, ko ɗum addi Ɓooy Dunduji? E, min ko mi jibinande Termese. Ka Santir Way. E, ben am men neynay. Men naɓidi ka ɓeynata ka men Lagine Fula Sowoy. Jooni noon men naɓi ka innete Dunduji toon, bigoo si men woni ka Santir ga nayi ɗi ndungu heɓata ko ñaama, walla ɗi tilfa yimɓe ɓen. D'accord. Men ƴettidi men naɓi Fula Sow no yeeso toon, ɓe inna ɗon Dunduji. D'accord. Men naɓi nayi ɗin nayi ɗin ka saare, eyyi, men naɓi ɗi ka ladde. Kon ka wiyetee wuro. Voilà, ko wuroji. Men naɓi ɗi toon ka wuroji ɗon non innetee Dunduji. Jooni noon ɓe ka wuroji toon, ɓe noddira lan Ɓooy Dunduji ka wuroji toon, haa nden innde kadi yalti, e nder ɗum. Aray ko non woniri. D'accord. Ko ɗum addi Ɓooy Dunduuji. Ɓe na prési Ɓooy Dunduuji. Voilà. Mais président Ɓooy Dunduuji. Voilà. Ko Termese ka santi woni ka maɓɓe. Si, si. Mais anndi tun enen mawɓe Fuuta Jallo, mawɓe ɓaawo ɗo, ɓe saloto ɓe na jaw koy koy sonja yimɓe ɓen ka ɗuma, ka saare, il faut que ɓe naɓa, parce que naata ka kowle ñaama, haako bantara kon, surtout ma si setti, piiji ɗin fof, voilà, pute on, birinji puteeri. Est-ce que birinji pute no kam on Termese d'abord? Moƴƴa non, moƴƴa non. Moƴƴa non. Pute bantara fof moƴƴay ton. Non. No woodi moƴƴa non, DJ Bella Jooni. D'accord. Acca, merci beaucoup. Régime, a wayla accitande numéro téléphone o, parce que miɗo besoin téléphone hannde, miɗo faala e Termese Kundara, yo noddam moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Parce que hiɓe welirammi fii Allah hooti annabiijo, parce que ɓe waɗi solidarité. Ɗum ɗon tun no welami min. Na mbuuɗi, na fusi rendam seulement, ko solidarité maɓɓe welatammi. Si ɓe organise tournoi fof, jama on naatay haa heewa, et puis hara kadi y a aucun problème. Merci beaucoup. Ɗum ɗon tun ko remercier gol ɓe kala jeyaaɗo Mali haa hewto e Kundara Termese. Monsieur Lamine. Oui. Programme association mon o. Naam. Ko honɗum woni programme association mon o exactement? Way, ko non woniri. Anndi programme association on hari duuɓi yawti ɗo, wano fii faamugol jamaa Termese, fii mottindirgol jamaa Termese, tawi weeɓanaa, weeɓaa moƴƴa. Men waɗi ɗo association ji heewɗi. Après, menen ɗo men yiitidi men jooni yo men geru men ndaara si men créé association fii ballon on. Hawnaaki ka men waawa mottindirde ɗon jamaa Termese on. Anndi Termese ko sous-préfecture jeyaaɗo ka nder préfecture Kundara. Donc, ɗa anndi ɓe woni kadi e hakkunde, sa ndaari Termese no woni hakkunde e Touba no woniri yeeso ɗon. Touba no laamora ka préfecture Mali. Touba ko sous-préfecture laamaaɗo ka préfecture Mali. Termese no woni sous-préfecture laamaaɗo ka préfecture Kundara. D'accord. Donc, ɓe woni hakkunde. Haray kamɓe toujours ko il faut ɓe waɗa ouvert, ɓe waawa wona nodditooɓe. Ko ɗum waɗi haray si men inni. Ko onon hakkunde mon e Mali, eyi, e hakkunde mon e Kundara. Merci. Onon ko ɗon wonɗon. Ko ɗon men woni. Awa kadi Sénégal no hikkorani men ɗa ka frontière ardugol wano Daaka Teli, haa Kewoy, Salemata, ɗin ɗon fof no bakkondiri e Termese, ɓe ara e marché Termese, anndi Termese no foti wonde yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma mooɓooɓe hara wonaa saakooɓe quoi. Parce que mo Kalefour. Merci, ko Kalefour. Jooni noon, haray fii mottindirgol jamaa Termese on, men tawi yo men waɗi nde mojobere ɗo, men noddita. Termese noon ko sous-préfecture mo anndanɗaa hoore ma laamiiɗo neuf district. D'accord. Neuf district e way. Neuf district. Way, no njanɗi ko neuf district. Haray e nder neuf district on fof, men woni ko men ƴettiri ɗon nokku goo ɗiɗo, nokku goo tato, men mooɓindiri haa men tawi men waawi huɓindaade jama on, men créé noon nokku on, men addi toon jama on, men wi jooni yo men organise fii noddutugol affaire ballon on, men ndaara si jama on mooɓoto. Kono alhamdulillahi, 2023 feƴƴuɗo ɗo, haray ko président ɓoy ɗo woni président fédération football on. E goɗɗo kadi no toon mo jeyaaɗo e district goo ka wiyetee ɗon Koosi, Boubacar Diallo, kanko woni président organisation on, min juste ko mi vice-président ka organisation. Donc, comme noon, postooji ɗi waɗiraa ka sécurité, ka financement, ka secrétariat, wano noon, wano noon. Haray wano Saliou Yanguke, Sellu Kewere, a taway oɗo no jeyaa e o district to, oɗo no jeyaa e o district to, haray ɓe hawtindina ɗen ɗon golle. Hara ɗon wano trois personnes o ɗon, ɗa kadi wano deux personnes, comme noon noon quoi. Ɓe warri noon haa men mottindiri jama on, première édition on, rowani men waɗi final on, haray a yahuno toon, a yi'uno kadi haa men inviti toon Hajja Halimatu e maire amen on Termese. Ɓe waawi nootaade jamaa Guinéenɓe ɓen. Nootii men moƴƴa, DJ Bella Jooli, men weltanii ɓe moƴƴa kadi. Parce que so a yii kadi ɗe balɗe wano an DJ Bella comme président Malal no nootoo ko men noddata. Haray ko tawde tun o yahiino ka men noddi ɗon, tawi ko teddungal e yurmondiral e no faalirta ɗon. Na hannde fuɗɗi ɗon dogugol ka saare ɗo fii yo communauté guinéen o won huunde wootere quoi. Donc ɗon etaade jooni noon mo ɓe men iwri senngo en etike. Mottindirgol ngol, kala ko memminɗen kadi, si mo ɓe men yaari senngo fii mottindirgol jamaa o weeɓana en fii. Ko ɗum waɗi si men mottindiri senngo ka ballon ɗon. D'accord. Ouais. Merci beaucoup, monsieur Lamine. 78 watton 116 82 38, 78 116 82 38. Yaaden e kamɓe invité ɓen ɗiɗo ɗon, anno hannde ko unique invité Termese mi jogii. Non, miɗo mari goɗɗo goo, mais ko après. Mais ɗen unique Termese fewndo jogi ɗen. Acca, arten ka président Ɓooy Dunduuji. Président Ɓooy Dunduuji engagé wonugol président e nder neuf district. Ɓe jonni ɓe lenge on. Président Ɓooy, ko honno wonɗon e doginirde nden huunde? Parce que miɗo anndi ko huunde sattunde. Oui, feƴƴa ko Lamine Touré inni ɗo kon. E waɗeede yeeso, welaa fii. Responsable no teddi. Kono noon, so a jaɓi, a muññike, a wakkilike, moƴƴay, ɓay fof koye Allah jogii. E min mottindiri, kono no Lamine Touré yewtiri ni, min mottindiri neuf district on. Min tawi yo min créé ɗum ɗo, min waɗa affaire football pour mottindirgol ka amen, min waawa wonde huunde wootere, min waawa ndaarude ko honno menen kadi min sottinirta peeji ɗin. Ɓay kono sifori noon, Termese ko hakkunde woni. Jooni noon, anndi si tawi woni a woni ka keerol, e ɓee to no hula e mbesaade keerol ngol. Ɓee to kadi hula mbesaade keerol ngol. Sina a yawni ɓe yejjitete. Ah, d'accord. Jooni noon ko ɗum addi sabuna menen ko min waɗunoo ɗo de ngal final amen ɗo on. Ɓay ɗum lansaama min e monsieur Lamine ɗo, ɗuuɗuɓe noddano men inna Termese ko Sénégal ou ko Guinée walla ko honto. Way, mais hay ko min natti coupon, ene min tawi, ene ko min waɗi ɗon kon jaka, hari menen ka men no iri. Etele ka men fanɗa, kono ko on feƴƴano mi sifore noon noon. E ka amen ko hakkunde woni. Acca, ka men ko hakkunde, ƴette premier auditeur, parce que hannde no welammi ha en ƴettoyde. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo, oui. Ça va, no marsude? Allo? Merci beaucoup. Ok, ko ɗum tagi ɓay min tawi ka men ko hakkunde woni, min créé ɗum ɗo, menen kadi ko min naɓi ɗo ha min hewti final ngal. E ɗuuɗuɓe nodda lanndo e Termese ko honto, Termese ko honto. E tele ka men fanɗaade. Ka men no mawni de. Ka men ko neuf district de. Kono noon ɓay hari yimɓe ɗuuɗuɓe annda, kono ko e nder ɗum ɓe anndiri. Jooni noon, kono monsieur Lamine Touré sifori noon, ɓe waɗi la yeeso mojobere nden. Ene meɗen puusude welaa fii, kono noon e ko seeɗa seeɗa. Masha Allah on, meɗen gollude golle ɗen no duwira yaarde noon. D'accord. Ɓay responsable ko ɓenata ko yomba, kono noon sa wakkilike, ko seeɗa seeɗa, min fuɗɗike mum e min heɓi toon dodanji buy jafe-jafe mum, kono machallah no woniri ni jooni laawol ngol ɓuri ɗiggude. D'accord. Hara meɗe weltani kadi communauté guinéen on fof, meɗe weltani Termese fof, Kundara fof, Mali fof, ɓay Mali e Kundara hannde fof ko gootum. Mali e Kundara ko neene gooto, baaba gooto. Menen hannde si innama woora, menen e maɓɓe keeridi. Si innama daama, ko menen woni ka keerol. Menen si innama Sénégal, menen e Sénégal en ɓe hawti marché. Sénégal en ɓen ay Salemata, Dakateli, ɓen fof ɓe ara e marché ka men, ɓe yaha e marché ka maɓɓe. Anndi mo yaatindirɗa o hannde ko on ɗon hawtuɗa. Jooni noon haray meɗe weltani fof. C'est-à-dire onon ko Sénégal ɓurɗon hikkaade? Non, menen ko Sénégal men ɓuri ɓattaade. Non, pour cela, si on maƴay tout waalo yon kaw Termese, maƴon kadi waalo Dakar. Voilà, ɗum noon kadi anndi gon ko ɓeynata kon. E laamu men law ngun har no mari doole. Sigo ɗon kadi ko Sékou Touré créé-no ɗum ɗon. Sina ɗum Sinano Sékou Touré men, voilà, ko Sénégal, Sénégal men bokkuno, voilà. Kédougou en ha Diaka en to ko Guinée jeyi. Voilà, ko Guinée jeyi. Kolda to, mais ɓe senditi affaire on. Wonti Sénégal ɗa, Guinée ɗa. Parce que a yiɗa ɓurndu furdu ka keero ngo won ɗon. A anday vraiment. Merci DJ Bella, hara marché Termese, marché jour marché si tawi ma Termese. A yii yimɓe arooɓe ɓen, a taway a anndi e préfecture Koundara on no mari marché ji, e sous-préfecture kala no mari marché. Sa ndaari noon, marché Termese on o waɗa dimanche ire. Marché Saare Ɓooy ɗon kadi waɗa dimanche. Pourquoi waɗiɗa même dimanche? Si waɗa, si tawi no, si waɗiɗano kadi on même dimanche, ɗin ɗon ko ɗin ɗon ɓuri wonde marché ji ɓurɗi jannude ɗin ka nder préfecture. Jooni dimanche kala, ɓee ɗo yaara e marché Termese, ɓee ɗo yaara marché Saare Ɓooy ɗo. Saare Ɓooy ɗo noon, Gaawal aray toon, Guinée Bissau. Donc, ko yettude Allah buy ko a Termese sa hewti toon, tawi alhamdulillahi, ko ɗum waɗi mottindirgol jama on, haray menen kadi si ko sago amen, men ettoto fiyo jamaaji ɗin waawa wonugol huunde wootere e nokkuureeji ɗin, surtout kadi si tawi men woni ɗo jama Guinée en ɓe woɓɓe goo wonɓe ga heɓi confiance e amen noddugol men e goɗɗi goo toon, haray men ƴettay engagement, men wakkiloo kadi wakkilingol yimɓe ɓen fiyo men wallindira ɓen, parce que ka aduna ɗo, ko jikke ɗen tun e teddungal ngal, ko jama on tun kadi wondete quoi. D'accord. Donc wano noon. Allez, 78 waɗɗon 116 82 38. Monsieur Ɓooy Dunduji, ɗon anndi ko kanko woni président fewndo ka l'association maɓɓe Termese. Parce que ɗon anndi sa yi mi inviti président Ɓooy Dunduji, c'est pas question goɗɗum ngo. Ko jusque hannde ka hammuɗa o, yimɓe no na Ɓooy Dunduji, Ɓooy Dunduji, pourquoi pas, e ñamrita monsieur Ɓooy Dunduji à chaque fois, o ka télévision. Bon, mi yi ɗon organiser ɗo tournoi football ji, monsieur Ɓooy Dunduji, donc ko président o mon ko question. Mais mi yiyata hiɗon waɗa communication ni ka télévision ji, ni ka radio ji. Ko pourquoi haray on waɗu tayal waɗugol e mum, walla pourquoi on waɗata ɗum en tant que ini Termese ka jogi ɗon ɗo? Oui, ok, DJ Bella Joli, bonne question. Way a anndi kadi gonko ɓe nata ko wo Pular ɓe ne wo si mboddi mawna ndi suuɗoto. No, onon o mawni. Onon jaraɗo. Ko ɗum yi ɗon de. Ɗum ɗo wonno yewde ɗum ɗon onon on gayni nawnu. Non, kono anndi wala a wawata tun fuɗɗade golle. A annda ɗe marsay walla ɗe marsata, wiya hollitoto e jama on fow. Ko étape Breyda, Breyda, par ɗo mi étape. Kupay on. Awa. Golle ɗen ɗo. Par exemple, no min konsirino télévision on ɗo. Wonde tuma min acci. Ko haa min waɗa ɗum ɗo. Ɓay min waɗi ɗum ɗo tun direct min déclenche. Si, si. Ardi e mum janɗa. Hiɗon anndi ko honɗum mboddi, ko honɗum wiyetee si ndi suuɗaaki ndi janɗata. Ko mboddi yalto jooni hara koye ndi maayi jooni. Si ndi yalti jooni ndi maaya jooni. Mais si ndi yaltata koye kontin, ndin ɗon ndi maayata. Ndi naaka suuɗete kadi. Wano ni hannde, en tant que onon, wano on waɗi ɗon ni, parce que min mi yehi final mum. Je sais, ko yimɓe ɓe annduɗaa hoore ma, yimɓe, bon, faalaaɗo yawde film o walla filma téléphone, ɗumanno. Mais ka télévision ji ɗi no ɗo, télévision ji no ɗo, heewɗi ɗo, tun télévision Guinée. Mais on araali fii waɗugol amo en partenariat on e télévision ji ɗin. Te alors que onon no mari ɗo yimɓe ɗo ni, hannde onon président Ɓooy Dunduuji. Si tawi goonga président Thiamala Bari Bante ko waɗde ko na Asaira waɗoto. So on waɗi en visibilité, wooday wallitiiɓe on ɓuri e ko wonɗo waɗde onon tun kon, ɗo ɗon suuɗaade. A faami? Donc, ko pour cela, Guinéen ɓen, enen wonɓe ɗo ɓen, hiɗen manki jaɓude ɗum ɗon. A faami? Min miɗo anndi on añana. Parce que sa fotti e goɗɗo ɗum, a ƴetti ay mbuuɗi a hokki mo. Wonaa fii goɗɗum ngo haray o añan ma. On faami? Ko peut-être haray ko manqude communication onon e menen, accen mi ƴetta goɗɗo kadi. Allez, salamu aleykum. Waleykum salam. On jaaraama ɗon e jam. On salmini on, min lamndi ko ɗon e jam tan. Ɗon nodda men hoto ɗon maake honno? Mi nanaali Junior. Allo, allo. Alaa ko nani jam. Junior, aɗa wiide télé ma o, si na ɗum a faamata. Aca, 78 waɗ toon 116 82 38, way président Boy. Min ni ɗon pourquoi ɗon haray ɗon faala suuɗaade ɗon. Te alors on doit ka suuɗaade ɗon. Way, way, kono no minniri noon, e ɓay hari koye fuɗɗaade mi woni. Voilà. Ko ɗum haɗi mi weeɓito hari. Kono no mbiɗo nawri yeeso, jooni min tanƴinike, anndi fondation a waata tun fondude huunde, naɓande ka nde yaata toon. Il faut waɗa étape par étape. Kono noon jooni min ɓuri tanƴinaade, jooni min waawi folde districtji ɗin jeenayi, hukkumbaade ɗum mi wona huunde wootere. D'accord. Hari mi yiɗa fuɗɗaade ɗo tun e mottindirgol jama on, min ngara e teleeji, hollito haala, areta. Ɓeyna ko ɓe haalno kon na goonga. D'accord. E ɗo waawi ƴettude on. Acca, auditeur ka ligne walla auditrice. Salamu aleykum. Allo? Allo, allo? Allo? D'accord, oɗo kadi régime préparanalan si émission heɓi 30 minutes préparanalan clip binet. Maramo ɗon fanka, parce que mi arta e ɗum ɗo. Voilà, haray ko ɗum ɗon wonno e tawi ɗon wadde mema itta dargol si marché. Voilà, ok. D'accord. Dargol si tawi wala hara mboddi si ndi yaltera ɓe watta hoore nde. Alors que terme so watta on kiidije tun. E goɗɗo on haray ƴetten goɗɗo ka ligne. Salamu aleykum. Allo? Allo? Régime, mi alaa nande régime on. Allo? Ok, merci beaucoup. Mo ndaari télé on, mo ɓanni téléphone on. Acca, hannde, par exemple, min mi ndaari, mi tawi onon on janɗi, on duwaama hollireede. Naam, naam. Parce que min, si mi invitay goɗɗo, par exemple, o wowla fii association makko, min yewta, on tigi yahay ka service commercial, yiida e service commercial o. Mais hannde mi ndaaru, mi tawi onon ko wonɗo waɗde kono no welammi, parce que solidarité mo jogiɗon on. Mi yehi final, mi yehi demi-finale o, mi yehi match ouverture mon. Kala ko watta, mi accitay ko mi watta ko fof, mi yaha mi jooɗo, mi concentre, mi ndaara. Lamine Touré wona hannde. Sincèrement parler, depuis ka fans club Binet, Lamine Touré, wala c'est nous. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. On jaaraama ɗon e jam? Jam tun, mi alaa toon. Mi sikko Kundara Termese ka? Eey, ko suka mo Termese ley kono e santi. D'accord, mi salmini on, mi weltanike on. Président Ɓooy Dunduji no ɗo, Lamine Touré no ɗo. Eey, ko min Mamadou Baye Lofigi ley kono. Ah, ok, fils, honno en alaa toon, hiɗon e jam? Alhamdulillahi. Awa, mi weltani kam moƴƴa ko en gooto, no wayi jam tun won toon? Eyi. Alhamdulillahi, hara Lamin Touré, mi weltanike ma. Awa, awa, eɗen weltondirani. Mi weltanike Grand Siddi. Ah, ok, awa, ko prési Ɓooy Dunduuji woni ga, mo weltani ma kan kadi. Awa, prési Ɓooy Dunduuji e membre ɓe ɓen ka équipe nationale football men international Termese ka tournoi men ɗon, haray mi salmini fof, mi accaali hay gooto. Awa, fof kadi weltani kam, bappa, jaaraama. Eyi, jooni haray mi salmini jeunesse o fof, mi accaali hay gooto. Jeunesse on fof naniima, haray a weltanaama. Eyi, haray mi torike jeunesse on fof jokkere enɗan, so yii ɗum ɗo wayri ni hannde, hiɗon jooɗi ɗon nde, minen noddude on, hiɗon anndi ko jokkere enɗan nde wayi noon. Wallahi, wallahi, ko goonga de, goonga wayi. Haray mi torike Allah, mi fattike mi Nelaaɗo. Onon wonɓe ɗon ɓen, yo Allah nawru e yeeso, nawra jamaa Termese fof yeeso. Amin, amin. Haray mi yejjitaali on, wata yejjitu men. Min yejjitindirta, si Allah jaɓi. Ko en gooto, bappa, o weltanaama nani. Inchallah, inchallahu, kala jeyaaɗo jeunesse, kala jeyaaɗo district CRD Termese o fof. Haray mi weltanike mo, mi weltanike jamaa Touba on. Awa, bisimilla, ɓe nani on, jaaraama. E Gingan kam men, haray mi salmini ɓe Gingan men kadi, kamɓe kadi ɓe tawaaka to Ruwa, haray kamɓe kadi ɓe weltana, haray mi salmini ɓe. Awa, bisimilla, bisimilla, mi weltanike on, onon famille on toon fof kadi nani, on jaaraama. Awa, on jaaraama, yo Allah waɗu jam. Amin ya rabbi, amin. Eyi. Merci beaucoup, ara en salmini ɓe, ko Leykone ka. Way, Mamadou Baylo Sy Leykone. Mamadou Baylo Sy Leykone. Way. Leykone ko mo ngana ko. Et puis Binet no waawi yimde Leykone. So woli Ka Lamin Touré. Ko ɗo woni ka men. Namere, woni Lamin Touré, Leykone, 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 mi faala yaade. Acca, 78 wato 116 82 38, e ƴetta e pause mo 3 minutes, kono noon ko clip o ngari no heddani 5 minutes ɗo, e ƴetta pause mo 3 minutes. Voilà, e waawi yewde. Jooni, par exemple, hannde Prési, naam, ko honɗum woni initiative o association mo? Initiative fof, parce que no woodi, peut-être, hara no woodi ko faalɗo moƴƴinde, no woodi ko faalɗo waɗde Termese, hara jama fof annda ko Termese woni. Ko ɗum marɗo on programme ɗo. Ok, merci DJ Bella Joli, ko no woniri. Premier amen on taw, ko mottindirgol districtji ɗin amen ɗin, mi wona huunde wootere, mi wona mojobere wootere. Premier on taw ko ɗum ɗon. Si min moɓondiri, min woni huunde wootere, min fewri huunde wootere, min annda ko min faala. Si ɗon yawti, e battane golleeji amen no min miijori ɗin, meɗen faala waɗde Termese ko min innata min watta ko goɗɗo meeɗa waɗde ka amen. Kono menen kadi meɗen faala waɗde ka amen ko anndanta ma hoore ma, kala hewtuɗo ka amen annda e ɓe sukaaɓe sortir-san Termese wonɓe Dakar hiɓe gollude. D'accord. Ɗum ɗon meɗen fiɓi ɗum ɗon anniye. Ko ɗum woni objectif amen on. Min faala waɗde huunde nde anndanta ma hoore ma, ko nde, ko bettunde fof. Wano huunde wonde école, wala piiji hôpital et tout ça. Parce que marché ɗen ɗan ɗon mari, ɗon marché ɗen ɗon mari, mais hôpital, école et tout ça. Lamine Touré, way. DJ Bella. Ɗa wawi répondre. Goonga ko haalɗa kon ko non woniri. Termese déjà saha nana innde nden, kono hay Bakoro marché, ɗum ka marché ɗon Bakoro alaa ɗon. D'accord. Eyyi, ka nder marché ɗon. Haray normalement, en tant que marché Termese, no haani jogagol Bakoro, wano ndungu ngun ɗo ni, ta yimɓe ɓen no soñji. Prési, bon, non, way, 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 no, anndi ɗum. Donc, en aroya e ɗum ɗon quoi. Mais haray tigi tigi on senngo Termese ton, ko hatonjina waɗeede kon hino heewi. DJ Bella Joli. Ko woni tun non association kadi no mari vision moƴƴo fii kala si tawi situation ji ɗin sotti. Meɗen mari, anndi jogitiiɗo wano Prési Ɓooy ɗo, meɗen kadi mari wano makko kadi, wonuɓe Amérique to, Tafsir Diallo Hamdallahi. E yimɓe heewɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, Termese no mari grand quelqu'un ɓe ɓe tawata mi yiɗata situgol ɗo. Kono haray vision mo men jokki on, meɗen anndi e saaji goo no ara, sugu ɗin ɗon e ɓuri ɗin ɗon fof, ɓe waaway daraade fii ɗum ɗon régulira senngo Termese. Parce que jama on no hoolori ɓe ko torantuɗen ɓe tun Allah. Ko yo Allah juutnu balɗe ɗen, o moƴƴina battane on quoi. Donc si balɗe ɗen juutii ɗo e saaji no ara ɗo, e programme ji ɗin, ɗi ɓurta e laɓeede ɓuri ni. D'accord. Eyyi, inchallah, ngol senngo ɗon. Aca, président Ɓooy Dunduuji, ko woni président l'association Union Termese on. Termese, ɗon anndi kono ɓe woni noon, ko Sénégal Termese woni. Kono noon ɓe Maali ɓen fof, ko ɗo mi salminta Aissatou Koundara moƴƴa moƴƴa, parce que ɓe Koundara ɓen fof mi salmini. Mi salmina DJ Lamzo aussi, kankadi ko mo Koundara. Salmine mo moƴƴa. E salmina ɓe lambangol ɓen fof. Way, way, DJ Bella Joli, na taƴugol ma. Anndi si min ari e ɗi nokkureeji, haray toujours ka groupe association amen, ka groupe sport, Haray hiɓe hoolori men e goɗɗi goo, si buy e maɓɓe kadi nani men ari ga. Haray ɓe acciti kala ko ɓe jokki, hay si ɓe gollude ɗum, ɓe ferma e ɓe jento quoi. Haray ɓe heɗaade Jama TV, ɓe jento kadi. Mi wata argol haa ɗo, men ronka ɓe hiwraade. Sabu sa nani men menen ɗo, ma eɗa yiida men, anndu ko kamɓe toon, si na ɗum hay huunde alaa ko men. Bisimilla, micro on ko non jeyi. Merci beaucoup. Haray en salmina e vice-président on ka fédération, ka président ɓo e laamiɗo on, Mister Jakaria o jeyaaɗo e on district Hamdallahi. Donc, ka financement, meɗen mari toon Abdoul Qadir, on ɗon kadi ko e district goɗɗo goo ka wiyetee ɗon Nandumba. On ɗon kadi mo salmina e jama Nandumba on fof. Donc, meɗen mari ka sécurité, Ibrahima Sori Koubiya, men salminii mo, kanko e jama Koubiya on fof. Ɗin ɗo ɗi mi wonma kontande ko par district non. Donc, haray kadi Leykonen ka mi jeyaa ɗon, ka district ton, haray trésorier on ko to woni ko jeyaa. Kanko kadi Ablaye Peete lambangol dara. O salminaama e jama Leykonen, e équipe Leykonen on fof, e différents secondaire ji ɗin fof. Termese noon ka président ɓo en jeyaa ɗon, haray ko Peete Baylo kañum kadi Dunduuji ka o jeyaa ɗon, ko ɗon woni président fédération maɓɓe on ton. Men salminii mo, men salminii jama Dunduuji on fof. E jokkuɓe équipe on ɓen fof. Yiɗar kañum kadi, ko district ɓe jouno dimanche passé ɗo, haray tawaaɗo goo ka organisation, kanko woni troisième on ka organisation, Jamɓoy Fatiya. Meɗen weltanii mo, meɗen encouragé mo, kanko kadi e ngon senngo ton. Donc, e yaaray kadi hay e district goo Botomel, ko ɗon Termese ɓuri waɗiri frontière on kañum e Sénégal. Haray ɗon kadi ko Boubacar Ba, kanko e Mamma Tamuda, haray kamɓe kadi ɓe weltana. Mamma ko bokki ko ka trésorier ɓe, Boubacar ka secrétariat winndooɓe. Saliou Yangu ke Sellu, ko ɓe woni pay koye amen winndayɓe ɓen ɓe tawata no anndi saaji goo no aroya ɓe hewtira e o nokku ɗo kamɓe kadi. Inchallah. Eɗen mari pay koye jooni, anndi ɓaawo ɗo seeɗa, ari buyinna est-ce que Termese no mari sa yimɓe jannguɓe? Bon, alhamdulillahi jooni affaire ji ɗi no sansude tun, eɗen mari ɗo pay koye wano ɓen ɗon ni. Haray tigi tigi on ko yettude Allah buy. Haray meɗen weltanii ɓe fof, kamɓe wonɓe ka groupe ɓen, e frère Abdoul Qadiri Leykonen en. Kala nde ma ni mo Termese wonɗo ka nokku ton, kala mo men yejjitɗo andu kanko men attori. Surtout groupe sport, association ressortissant Termese on ka woni ɗon. Meɗen jarni fof, e DJ Bela Joli. Acca ƴetten auditeur jo ka ligne kadi. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo, allo? Merci beaucoup. Donc, régime waɗanan ɗon taw clip binette gooto arten ka plateau men Jama TV, numéro téléphone kono woyri noon 78 watto 116 82 38. Arten noon ka programme on ɗawre ma, e yewta e fii makko seeɗa, parce que ɗon anndi président Boy Dunduuji ko kanko woni parrain d'honneur on hikka, kanko intira jemma on ka Duta Seck, an e Binetti Mali, jo sa taaniraaɓe e artiste ɓe wonɓe goo. Ko hombo kadi woni neene événement on? Ko Hajja Jeynabou, kanko kadi woni ka présidente Hajja Halimatu Dalen Diallo. E ngal Binetti welni, min naali minen min welni, kono Binetti welnay. Donc ɗum ɗon min anndi. Donc aray salminen jamma o fof, parce que ɗan anndi Lamine Touré en, si ɓe heɓɗo wigo DJ Bela ƴawnu men. A anndi ka. Allah tawno e remawɗo. Alhamdulillah, jooni en arta e mum, inchallah jaɓi. Salminen président Jamala Bari Bantiŋel, e salminen président Mama Saliou Lemiro, Alliance de la Sous-Région, e Femme Guinéenne d'origine sénégalais. Ko kamɓe woni ko organise concert molnaɗo salla e ñande julde e bimbi julde. Hara en salmini deux présidents ɓen e deux présidentes ɓen ɗiɗo kala, Hajja Binta Pellel, Hajja Thio Diallo, e membre ɓe maɓɓe ɓen fof, ɓe ŋaccali hay gooto. En ŋaccali Julde Diawne, e Janke, en ŋaccali, bon, Safiatou Madame Bari, en accali kani wano kanko Hajja Aissatou Koundara, vice présidente on. Ɗon anndi ko kanko woni vice président on ka sonnaaɓe kadi ka Alliance de la Sous-Région. Salminen kadi Aïssa depuis Niayes Thiokel, Jumayatou, et puis salminen en tout cas kala wonɗo membre association ji ɗi kala. Ceerno Bari Suuge, Ibrahima Sori, Ibrahima Diallo, comment dirais-je, Serif Mali. Aca, régime jonnan ɗon pooɗaaru Binetti taw. Voilà, e para laba, e mbaɗa laba, signé Beneti Mali Mali. So yii noon, en anndinde jama on ko ɗum ɓe, ko ɓe anndi, ko anndintingol ɓe tun, so Allah jaɓi, ñande julde e bimbi julde, haray ko émission mola, e ko concert molanaaɗo nden e waɗde, Maison de la Culture, Douta Seck, Dakar, Médina. Ko hombo noon woni arde zone en, ko Binetti Mali e groupe makko on fop. E haray noon hiɗon anndi, e ngal Binetti ko mo Mali. Parrain on ko mo Mali. Min mi faamaali ɗum. Président Boy. Naam. Hikka meɗen hintiri on jemma. A nattira men président Mali dey, Kundara woni ka maɓɓe a Termese. Fayda noon koye Mali e Kundara ko gootum. Miɗo jaɓi, ko ɗum miɗo jaɓi kono ɗe waawire kawtal. Hikka jama deux association molanaaɗo ƴettenta goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Waleykum salam. On jaaraama ɗon e jam? Na laato. Alhamdulillahi, ko honno fewndi? Ah, tan émission bi neex na de. Na? Tan émission moom o weli moƴƴa no, weli fay. Merci. Ko honto e kamen a noddanmi honto? Miɗo noddira depuis Maris 2. Na? Miɗo noddira depuis Maris 2, ah. Ko Maris wonɗa ne? Ah. Min salmini ɓe Maris ɓe fof. Ko honto e kamen? Minen ko Laɓe. Honto e Laɓe? Popodra. Popodra, gooto gaynay. Ah. En salmini ɓe Laɓe Popodra ɓen. Eyo, on jaaraama. Haray ko teddungal ma concert Binetto ñande julde e bimbi julde nani? Eyo, ɗum ɗo luttata men. Si Allah lanɗo jaɓi, pooɗaaru moolanaandu mo kala e pooɗu giɗo mum hamma toon nde ñande. Hakkunde e Allah. Waɗon basenji ɗin haa moƴƴa, salo ɗo yaade ka ɓe filmata on, ɓe jala ɗo, yahon ka on filmete ɗo, hara o jalataake ɗon. Billahi, haalu dey. Parce que o yesay ɓe waɗi en ko metti, filmugol en ka monument ina ndaari no wawde en, et cetera. Affaire o metti jama on trop. Wallahi, boy non. Kono min anndi haray ko erreur amen, menen kadi organisateur ɓe, parce que si min organisanaali on ko yahon, on ɗaɓɓay ka yahon. Billahi. Kay. Ha. Ah, ouais. Ah, miɗo tori on noon bagada. Na? Miɗo tori on noon kolla noon bagada gooto. D'accord, mi hokkete mo nani. Ok. Merci beaucoup. Merci. Acca, 78 116 82 38, 78 116 82 38. Salminen Abdourahimi Diallo, salmina moƴƴa moƴƴa, kanko woni président l'association e Suusi Foli, résident à Dakar. Kan kadi ko mo Mali Tunti. En salmini mo moƴƴa moƴƴa. Bon, hiɗon anndi ari mo fuɗɗi tournoi, mo 20 équipes. Tournoi on ɗon yehi haa ka demi-finale on jooni heddi. Demi-finale on noon, so Allah jaɓi, ko le 9 juin ɗo, inchallah, stade Iba Mar Goɗɗo kadi, DJ. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne si mi aray ɗum ɗon. Allo? Allo, oui. On jaaraama ɗon e jam? Jam tun, alaa to? Alhamdulillah, ɗo noddanmi on ɗon maake honno? E Mamma Dieng. Mamma Dieng. Fass, Fass Delor. Mamma Dieng, Fass Delor. Mamma Dieng ko Kundara ka ko Termese? Minen ko Ginga. Jinjang? Ginga. Awa, donc ko Termese jeeya? Ara mi wuro ɗon, Grand Mamadou Lamine Touré, président Grand Boy Dunduji. Non, mi anndi ko non bokki. Ɗo waawi yewtude. Non, anndi DJ Bela, sa wi tun Gingang e Termese ko nene goto, baaba goto. Voilà. Ɓe ko sous-préfecture laamoraaɗo Kundara. Ko frère Yaya Pungar ni? Non, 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 ko Mamma Dieng Bora. Ah, frère, no wayi, na alaa toon, hiɗon e jam? Jam tun, alhamdulillah. Awa, mi weltanike on ko seeɗa alaa e mum, men salmini jama Gingang on fof nani. Ah, wallahi minen kam miɗen weltina vraiment, ɓay min yii on ɗo, mi waɗi fier. Way, ko non woniri, ko en gooto, anndi Termese e Gingang fof ko gootum. Wallahi. Ko pour anndingol on Termese e Gingang fof ko gootum. Non, ko hunde wootere, ko hunde wootere. Meɗen weltori kadi, ɗa anndi o tournoi amen ɗo hikka équipe Gingang ngo no tawa ka équipe jougol toon. Même dimanche arooɗo haray ɓe jouay kamɓe e lambangol be on. Haray jama on fof no habba. Premier R, haray on waawi hollude jama Gingang on fof. Gingang, lambangol be on. Ley konen Botomeli deuxième R ka piscine olympique nani. Lamin, Lamin, a yoɓay. Alaa problème. Ɗon ko goonga. Min miɗo bokki ka membre de fédération Ginga. Ah, d'accord. Ok, alaa problème. Après, ange ɓurta e yewtoyde, inchallah. Ko en gooto. Men welti kanani. Vraiment, miɗo weltani on fota, weltani kadi DJ Bela. Weltondirani ɗo e DJ Bela. Teddiniri on ɗum ɗo hannde. Ɓay teddini on. Mo teddini on, haray kan mo teddini. Non, ko en gooto, frère, mi weltike. Non, Lamin, Lamin wonani. Ɓay ɗum min ni grand o yoɓay lan publicité o après. A wayi no. D'accord, y a pas de problème, acca. Merci beaucoup, aɗa salmini ɓe Termese haa ɓe Jinkan. Ɓe Ginga, way. Ginga, voilà. Salminen ɓe moƴƴa moƴƴa, e salminen jama fof. A yejjutu salminde ɓe Kundara centre ɓen de, sonnaaɓe fof no jentima toon, DJ Bela Joli. Sa salminaali ɓen, haray mi anndaa ko no faalɗa. Haray en fokkitaali. Non, Kundara centre. Min souvent mi rewa ɗo nde laya Lagine, si mi hewti nde laya ka men, si mi hewti Kundara ɗon taw mi yahata ka garage ka mburuuje ɗe yeeyete ɗon taw. Mi jooɗo, mi ñaama maaro ɗon, mi ñaamata futti président. Mi futti mom. Ɗum ɗo wota goɗɗo suuɗa. Ah, en tout cas, sonnaaɓe Kundara ɓen, sen ari haa ka télé ɗo, a ronki ɓe hiwraade, voilà, en salmini anndi ko hongal wonɗa olon. Kundara ɓen, ko woɓɓe ɓe mi annda walla nodde ɓen na onon hikka on waɗi ko min faalano yo waɗu. Invitangol men président Ɓooy Dunduuji. Menen haa hannde fayda, o waɗaaka ko min faalno waɗ ɗon. Ko ɓeeɗay mo tun, mucca murti ko toon men jogii yimɓe, DJ Bella Joli, Kundara ɗon. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Allo, DJ Bella, on ay? On jaaraama, ɗon e jam? Jam tun. Hiɗon noddan mi honto ɗon maake honno? Ko min Petit Bari Deete. Petit Bari Deete, an non Petit mi wayrima, an a ittay. Na ga, awa tun. No an a ittay, si en yiidi a ittay. Maɓɓe noon no weli de, na ɗongol tuuma. Ko ma amen. Ko fewndi ɗon. Amen noon. No weli haa. Ɗum ka amen noon terto. No ay Petit Bari, ɗa e jam? Jam tun, ko fewndi golle ɗen? Alhamdulillahi, nani meɗen ɗo. Laaɓi laɓaama. Merci beaucoup, Petit Bari. Na salmina invité ɓe ma ɓe. D'accord, merci. Merci beaucoup. On ɗo ne welde ton. Wawi meɗen muññi, alhamdulillahi, nan. Ça va. Meɗen muññi, wallahi. Na salmina kala ressortissant de Dongol Tuuma. En salmini kala, mi yettoma noon hunde woote, équipe Dongol Tuuma mo inne AC Guémé. Teddungal le mon, on joué, ɓe men joué demi-finale e dimanche le 9. Aɗa yo faamu yaw supporta, voilà, équipe o. Awa. Parce que anndi kono hombo e mo nanngodiri? Ko donc, ko Pita e Mali. Ah, awa. Mali équipe wiyeteeɗo Puuku. Voilà, après Junkun e Soya kadi de Mali. C'est-à-dire, awa, sella. Ko équipe uji ɗiɗi, ko équipe ɗiɗi Mali, équipe ɗiɗi Pita. Awa. Nde ñandere ɗo 9, so Allah jaɓi demi-finale ɗo nani. Awa, so Allah jaɓi, mi hewti. Merci beaucoup, DT fof salminaama, mi weltanike ma moƴƴa. Awa, o kala ɗo mi tagaya gooto. Y a pas de problème, nan. Awa. Merci beaucoup. Acca, ok, jaaraama. 76 82 38, continue émission on, monsieur Ɓooy Dunduuji. E ngal ko noon woni innitira jemma on. E Binetti, Binetti ko mo Mali, Binetti ko mo Kundara, Binetti noon ko mo Leykone Fayda. Parce que kanko ko yimata kon fof ma, so yiyaali ɓe Leykone, o inna e DJ Bella marsire Allah. Aduna ko sabu. E ngal noon, Allah waɗi ko monsieur Ɓooy Dunduuji woni parrain d'honneur on. Ko ɗum matno ko yewtuɗon seeɗa, mi sensibilise go yimɓe mon ɓe. Ok, haray DJ Bella Joli, sina haray ko mi innata taw yo Allah o newnu tawnayi. Allahumma amin. Ɓay ɗo e raɓɓuɗude ɗuuɗuɓe hootay. Ƴetto soɓɓe. Enen noon, yo Allah tawi ko tawete ɗen, ko hedditiiɓe ɓaawo duwantooɓe feƴƴiɓe yeeso ɓen. Amin, amin, amin. Haray miɗo inna on, yo jamma on fof, yo Allah on newnu tawna en, jemma on ñande julde e bimbi julde. Inchallah. Binet en Dakar. Haray noon, ko mi waawata wiide communauté guinéen on, e wona Mali, na Kundara, wona Sénégal ɗo ɗen. Ko foppo meɗen tori on, onon fof yo ɓe ar ɓe nooto Douta Seck. Inchallah, nde ñande jemma on, kala ma woni ɗo o sifante on ɗon jemma, haray o luttama ɗon muraadu kelɗundu. Ah bon? Sabu na min Mamadou Ɓooy, min Prési Ɓooy, gooto anndaa ɗon gooto. Ndara jifa. Miɗo marani jama on ɗon ɗen surprise, anndantama hoore ma moolanteeɗo moole. Anndi wona ko woni fof haalete. Lapoy. Kono noon yawɗo haa yii no ɓuri nanɗo. Akasa. Kono noon miɗo tori jama on fof nde ñande yo ar, ndaara en ɗon enen e Binet. Kadi noon mi waaway anndinde jama on. A inviti kadi sonnaaɓe Termese ɓe Kundara ɓen pour ɓe ar ka. Voilà, so a naafi ɓen noon. Wa, menen kala ko men ɗumanto ɗo, ɓe aray, an ɗo woɗɗa. Ɓe aray de. Il faut ɓe ara. Ko waɗɗum e Prési Ɓooy kala ko ɗumanni, il faut ɓe ara. D'accord. Ouais. Ko mi waɗi e ɗiɗi si aray, ko woɓɓe goo, kono sonnaaɓe ɓen Kundara Termese, ɗum ɗon fof gayni ñëwde atobiiji. D'accord. Fof gayni soodde paɗe. D'accord. Ɗuuɗuɓe ɓen gayni ñëwde. Ko mi woni taw kadi ko ta ticketiji ɗi lanno. Lanno programme on. Soobi kala mo ñëwɗo ngaddanon la. Ala problème. Mi waɗi nationalité. Non, ala problème. Ɗum ɗon fof ko gootum. Et puis Dunduuji kadi. Eyo, awa gasi. Si tawi Dunduuji ɓe ala place toon, mi yara Leykone. No place ma heɓoto toon fof, ka hewta toon o hannde. Yettude Allah ɓuri. Ɗon kala ka wawɗon hewde ɗon haray. Bisimilla. D'accord. Haray communauté guinéen on fof no wiya bisimilla. Duta Seck, ƴette on ɗo. Bisimilla Duta Seck. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, ɗon e jam? Jam tun, na alaa toon? Alhamdulillah, Hajja Binta. Eyo. Marsude. Donc Hajja Jo Diallo, présidente ka Femme Alliance de la Sous-Région. Alhamdulillah. Awa. Ko honno fewni toon? Jam tun, eɗen e jam. A anndi parenjo ma on ari? Ko ɗum waɗi ay miɗo ndaarda mo ɗo. Mi yeetinoma no minnuma min si Allahu lanɗo jaɓi. Kundara Mali haa ka heddi toon ɓen ɗon ani nalan. Ko anndi mi ko non pita, parce que ko ɗum ɓuri yorde hoore. Sabi Kundara fof ko nene gooto am. Voilà, d'accord. Voilà, jarnama. Miɗo salmina ɗon paaren amen on. Eɗen weltanii. D'accord. Salmina wonde ko sengo makko ñaamo ɗon. Lamine Touré. Ouais. Merci. Bras droit makko on ni koy. Oui, bras droit makko on, parce que ko kamɓe ɗiɗo men yiidi, ko kamɓe ɗiɗo noon fof woni paaren on kadi. No woni, mi weltanike ma Jaaja. Termese fof, Kundara fof woni paaren e ngal ɗo. Mi weltanike ma Jaaja. Hara on salminana e lan noon Aissata Kundara. Moƴƴa noon. Nene gooto Jiyo Diallo Maasi. Wallahi. Ah, ouais. Jaajiraawo men kelɗuɗo noon. Ah, hara mi weltanike on émission on no foti. Miɗen ndaarde mo. Merci beaucoup. Mi weltanike ma Jaaja, ko weltaniɗaa men jang Aissata Kundara kon. Menen kadi sa yii men ɗo, ko Allah e makko, parce que hari buy kadi anndaa men ɗo. Wallahi. Wallahi noon ko nene gooto am. Awa, awa, haray miɗen weltani on moƴƴa. Ok, pas de souci, ko en gooto nani. Ouais, merci Jaaja. Ko en gooto, merci. Haray ko saɗi mum ko tooli. Awa, awa, bismillah. Kaka ɗon ɗo nana français, wiɗa pas de souci quoi. Merci beaucoup. Wuuri. DJ Bella. Wuuri Jo Diallo, ouais, pas de souci. Miɗo ɗa anndi min on ɗon mi jonnitiino mo, wota wolnan innde makko. Yee, an, ka an jonnitiino mo. Jonnita gorko on? Min mi jonnitiino mo de. A jonnitiino mo jeeye makko? Mi jonnitiino mo hoore makko. Jooni mi anndi kan, an jombuno mo, c'est bon, no moƴƴi. Hatta noon kadi goɗɗo ko ɗaɓɓanaa lan jombowo. No wuuri, wuuri yoro ko. An ko debbo fotayɗo ni mo fof faala jonnitay ma. Non, wuuri, tu n'es pas sérieux quoi. Non, mi jonnitii mo. Ah, menen kadi min jatti koy. Ɗon landi. Aga, merci beaucoup. 78 416 82 38, Alliance de la Sous-Région, Femmes Guinéennes d'origine sénégalaise. Mi arta e ma, Lamine Touré. Ouais. Hari law, Alliance de la Sous-Région. Ko côté organisata, Femmes Sénégalaises d'origine guinéenne, ko sengo organisata. Ouais. Hara onon fof, iɗo weldi e dow surtout ji ɗi kala. Tawa so on yehii ɗa, min seyɗinanay on. Si on yehii ɗa, ɓen ɗon, si on yahaali ɗon, ɓen ɗon seyɗinanay on. Mais alhamdulillahi rabbil alamina, kono no wiɗen noon, surtout ji ɗi kala woni huunde wootere. Ouais. Ƴetten goɗɗo ka leydi arta. Acca, 78 416 82 32. Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir, ça va bien, vous allez bien? Yes, c'est vous. Alhamdulillah. DJ Bella Jooni. Jaajëf waay. Hiɗa hiwra, hiɗa jarna. Ça, c'est Alpha Mali. Mon ami, mon frère. Anndi min ko min, mi yeddi kam, a wi'ay crainte, mi annda kombo. Barke Rasulullah. Giɗo Kiriyenga. Kono fewndi? Alhamdulillah rabbil alamin. Ça va, hono? Mi wayri ma yiide, welata lan. Si mi yiyaali ma wonde wuure fadata moƴƴa yan. Accu koy ndeysaan. Non, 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 ta jaɓu ɗum. Ok, d'accord, inchallah, ala problème, inchallah. Mi nanii ma. Kono fewndi? Ça va, alhamdulillah. Sana miɗo ndaarde ma, waali miɗo ndaara ma. Ɗo an invité ma min quoi. Mi salminii ma, mi salmina ɓeyngu ma e boboɓe. Merci beaucoup. Min kam mi yettike, min kam mi yiltite ɓeynguure ma, ne haɗa yuro Mariama, sallam simo jam. Merci, min kadi Mali fof noon ko oɗo woni neene gooto an woni. Vraiment. Miɗo weldi e fof noon. Mali noon ko oto gayne. Non, miɗo weldi e fof. Non, yiɗe weltondirani. Kundara Termese ɗe weltondirani. D'accord. Sabu na Kundara Termese, wallahi azim. Min mi yawno ka final. Mi yawno ka ouverture kadi yonta e dimanche yonta ɗon kadi. Kono Kundara ko ɓuri mi welde, welirde, Termese ɓe needi maɓɓe ndi, ɓe mari needi. Wallahi, wallahi. Ma teddungal ko ɓe mawɓe waɗay. Wallahi. On grand joɗo dol Kundara non ko on no ɓooyi. Mo yoni holoreede. Anndi ko an e min e makko e président Mala jooɗoduno. Merci beaucoup. Mo yoni holoreede ɗo. Wallahi. Merci grand, mi weltike. Vraiment, vraiment, vraiment. Termese la wonde ɓe Termese kadi Dakar ville kami won ɗon. Kono wallahi ɓe wondi respect, ɓe wondi tedde kala ko ɓe innuma ɓe waɗa, ɓe wondi teddungal. O moƴƴinay ko traiteur jo gâteau anniversaire ɗum. Kala faalaaɗo waɗde cérémonie, si a noddii mo, on faamodiray. Parce que wonde wadday ɗo gâteau ti ñaama. Voilà, c'est bon. Kono alaa ko waga ma ɗo haadde DJ Bella. Non, min anniversaire lan ko deux gâteaux waɗi surprise molanaɗo. C'est pour cela que la weltanimo. Vraiment ko neɗɗo. Vraiment, DJ Bella, wallahi, Termese naka sama kala wiɓe. Teddungal ɓe waɗi dogi teddungal. Na noon fiiɓe fof ɓe wuuri. Han? Mi nanaali. Min ni Termese wo goto gayna hayso ko fure, na noon fii fof ɓe wuuri. No, andi. Allo, Alpha. Nam. Andi goɗɗo ina no telimile na burure, préfet on boddi soppi mo ka bureau ma. Joni noon mi landike mo seeɗa na burure. No, Termese na burure, Termese, vraiment Termese, ɓe mari yimɓe, ɓe welɓe hoolade, ɓe mari yimɓe timmuɓe, mari yimɓe marɓe gonga, haaloɓe gonga. Merci, merci. Wallahi azim, parce que rowani kadi, ko rowani ko ɓen ouverture kay ha tournant gasi piro waɗali, yennire waɗali, guerre o waɗali. Hikka kadi ko ouverture ɗo kadi min kadi ko maali woni kamɓe kono mi invitano toon de, ko min o yaadno, pay ko mon ko yaadno, ko FDO lan. Lamzo ko men on andi ko men hoddi quoi, ko men yaadno noon. O invité mi yeeyi, kono wallahi ouverture kam mi yeeyi. Voilà, andi ɗum kay mi yeeyi lawol wallahi. Ah, d'accord. Merci mon frère, mi weltanike. Merci beaucoup. Haray koye goto inchallah, yo Allah waɗan en jam goto. Vraiment meɗen, min ɗo ko maali woni kamɓe kono miɗo wawa ɓawa mo, inchallah, sak mas mi yahay, inchallah. Awa, meɗen weltanima moƴƴa ɗi. Merci, merci beaucoup, jarama, yo Allah waɗan en jam. Merci, mi weltike moƴƴa noon. Amin, merci. Ɓurten jogondirde, jogondirden foolay. Merci, monsieur Alpha, iɗan noon ñande julde e bimbi julde. E, watta ngila. Aca, 78 watto 116 82 38. Sinon, fala mi hokka on 20 minutes kadi émission o, ɗum na problème noon. Parce que, bon, ko pimon, ko ɗum si télévision wiya Jama TV. On faami? Donc, aɗa en salmini jama o fof, ɓe weɗɗanike jama o. Question mo mi jonnuma on. Alliance de la sous-région. Femme sénégalaise d'origine guinéenne. Wawi wonde hunde wotere. Joni mi sikka on sonjoto. Ko mi yiɗa on nde moƴƴere ko kamɓe président ɓen ɗo ɓe dogani Guinéen ɓe. Way, merci beaucoup, DJ Bella Joli. Haray a landike ɗon question mo anndanɗa hoore ma, mi foɗɗe yewte seeɗa. Tawde toujours hay taway kadi yimɓe ɓen ka yaasi to hari no mari analyse ji goɗɗi goo quoi. Mais meɗen renti noon an DJ Bella Joli, ɓay souvent mi ndaara e situation ji ɗi, mi anndi a waɗi effort moƴƴa. Fii daragol, fii no ɗin piiji ɗon réglira. Tawde avant ɗi régilde, ɓeya to, ɓeya to, hara enen e hoore men, buya men, hiɗen mari doute ji njani, kono ƴetto ɗon may. Njani. Acca, 78 116 82 38, kono niɗɗita noon jamma arta, ko hitaande Kaaba. Allo? Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Mouhamadou Wuri Bari, mi salmini on fof, mi lando sawɗon e jam. An ha bato, wowlu kala ko faaloɗa, ko an jeyi. Oɗo ko mo Termese ha kawete. E Lamine Touré, Lamine Touré, e Grand Boy Tunduji. Koosi goto gaynay. Kono en ala toon. Et puis ko yetto Ah, Lamine Touré, a salminama, giɗo. Bari noon président boy, ko nuyɗa yette Bari ɓe. Non, wano maɓɓe ala. Awa, may. Yette Diallo ɓe, ɗum ɓuri ɓe. Vraiment, mi salmini on, miɗa lando sawɗon e jam, mi salmini on fof. Vraiment, salmitigama ko seeɗa ala e mum, Ceerno Amadou Wuri Bari. Accu famille on fof no jam Guinée toon? Oy, ça va, alhamdulillah, mi accu ɓe e jam. Awa, a hewtiɗo e jam? Ah, alhamdulillah, mi hewti e jam. Awa, haray fewndo sa'i ɗo a yi programme ji ɗin ko sati kon, haray no laati ɓay kadi a hewti ɗo, haray hedde ka hikkorɗa ɗon ko sensibilisugol jama o, fandina ɓe ko honto iwra ka fanda, honto kadi fokkitira, yaadiren toon. Non, inchallah, ko en goto, inchallah. Yo Allah waɗan en jam. Ah, amin, amin. Ah, haray mi salmini on fof, mi salmini équipe aji ɗin fof. Awa, bisimilla. Eyi, mi salmini ɓe invité ɓe on ɗon ɓen, wonɓe ka télé DJ Bella Joli. Ah, DJ Bella, ah, ok, haray miɗo hiwro ɓe. Ah, o hiwrtike ma, o nanima, merci. Eyi, mi salmini ɓe Kundara ɓen fof. Kundara fof nanima, fof no weltanima. Eɓe Mali ɓen fof, hay goto accaka. Non, sa wi tun Kundara e Mali e Gawal, andi enen ɗon haray ko ɗon ɗon. Si ɓen no yiɗe yarde joni pita ha laaɓe toon. Enen ɗon dal koye hunde wotere. Ah, vraiment, merci beaucoup. Haray mi salmini noon tun fewndo sa'i ɗo, haray en sa'i kadi, inchallah. Weltanike ma ko seeɗa ala e mum, mon frère, koye goto nani. Merci beaucoup. Ɓe seeɗa yettaɓe Bari, goto gayna e kono worɗon noon. Merci Mamadou Binta kadi mo darde émission o, salminen Bocar Horeya aussi. Salminen kala tawaɗo, kono no mbiri nanen noon, en arta joni e question on, Lamine. Haray dimanche le 9 juin, inchallah. Haray ko andintingol on tun demi-finale molanaɗo, wonno tournoi wonɗo dogude terrain Yakar. Mais demi-finale on artirama stade Iba Mar Diop, dimanche yonte arowo. Ɗum haray ko en fottu première ko Guémé contre Puku, deuxième heure Soya contre Djunkung. Donc haray ko teddungal jama on fop. Haray vraiment, meɗen invité fop. Président Boy Dunduji, Lamine Touré, demi-finale on ko won demi-finale. Hara ko exceptionnel. Parce que ɗo gandi final ngal ko, voilà. Ala problème, ka question may. Voilà, ka wonɗen artude nanen ɗon. Haray no situation ji men ɗin, haray ɗum ɗon no waɗirɗa effort non. Si sugu ɗin piiji waɗi, ɓay ɗum ñakkata yimɓe tan kay ɓe wondi, haray sugu ɗum wonay rek. Mais si en heɓi kadi woɓɓe wano wawɗa darotooɓe fii regirgol sugu ɗin situation ji, woɓɓe kadi si ko sago mum ko yo luttu divisugol ɗon. Te division on o wata yaade, o naɓata en hay nokku. Sa ndaari ka men ton, ko tampini en kon e senngo laamu ngun haa e social ji ɗin, e ɗi sport ji fow, hari mobilisation on no njanɗi. E yaay tun haa laawol jama on divise o. Jooni non en woni mojobere, en woni e yimɓe ɗuuɗuɓe, en ƴetti huunde yahaali, ko sen seedi yahata. Donc haray menen meɗen weltori ko waawɗon daragol, e kala ɓe waawɓe daraade regila hakkunde e situation ji ɗi no ɗi wonirnoo ɗon non. Haa président Jammalal e frère Saliou Lemiro Wareya, ɓe waawa artutugol ka taabal, ɓe jooɗɗoo, ɓe yewtida, ɓe ƴettida eɓɓoore. Réconciliation on kadi woni concert binete. Non, parce que ɗum ɗon, parrain on woni Monsieur Ɓooyi. Way, ɗum ɗon no weltini. Jooni non anndi ko no tawata ɗum ɗon regiliri ko kamɓe fof woni e situation on haa ɓe noddi haa woni ko président Ɓooyi waɗa ɗon parrain. Min ko jaakinimi seeɗa e ngol laawol ɗo. Ko est-ce que Douta Seck ɗon fanɗata haa yimɓe ɓen ɓiƴondira haa tawa yimɓe ɓe wawata heƴugol nder ton? Fanɗata. Ko parce que ñanden, exemple gooto ñanden ɗo, Zé Mali, ɗen salmina mo kan kadi, ɗen salmini communauté Mali on fof. Tan yejjutu mo. Donc haray ko neɗɗo wonɗo men kadi wallitaade programme, wakkilaniɗo kadi communauté guinéen on. Donc o wanno ɗo anniversaire, o waɗi président Ɓooyi o ɗo parrain, ɗo voyageur ɗo. Mais min hilan anndi jama Termese. Voyageur ka ñaali? Non, ko voyageur. Ok, d'accord. Mais hilan anndi jama Termese jokkunooɓe men e winooɓe aray e sabuuji ɗin, parce que mo kala no mari cercle d'influence. Anndi tagaaɗo, sa wuuri ka aduna ɗo, ko yimɓe ɓen tun wonte DJ Bella. Hay sa ala hay huunde, sa wondi e yimɓe ɓen, anndu haray ɗa mari droit mawɓe ɓen. Mais ɓay président Ɓooyi informi jama on pour yo ɓe waaw nootaade ka parrainage makko. Ari ɗon e saa'i tawi ɓe tawi jama on fof wata naatugol nder ton. Jama ɓe arutuno ko ɗuuɗi, ɓur wonnooɓe ka yaasi ɓen e wonuɓe ka nder ɓen, sa ari a taway hiɓe fota. Jooni noon fii Douta Seck ɗo. Non, Douta Seck tan hulu ɗum ɗon ko Bayern. Accu tun faamondiren. Accu tun faamondiren. Anndi ko on waɗi? Si wi'aama Binet, anndi Binet ko paykun mo jeyaaɗo Termese kadi, keren mo fans club Binet Lambangol di Paris. Paykun no inne Aliou Labbo. Aliou Labbo. Ɗa anndi concert Binet on, 2018, ko yahanɗen mo ɗo, enen e Grand Aliou Giɗo Jamaɗa, ko yawɗen ka aéroport ɗo, première fois. Grand Théâtre. E arugol, jippagol ka aéroport ɗon, artiste jo guinéen jo, hiɗa anndi ko kanko, ɗum e yejjitaali nde windi mari. Tawi no immigra même pas 3 jours. Min jippini mo, aɗa o joui Grand Théâtre. Voilà, donc a anndi, voilà, anndi mo mari chance, en déplacé ke yahani ka aéroport ton. O ari kadi e yii no situation ji ɗin feƴƴirnoo non. Wallahi. Donc DJ Bella, anndi noon kun paykun, kanko Aliou Labbo, kala ko o waawi hikkorde, haa hannde mo wonde yimɓe. Anndi kadi ko min organise ballon on ɗo ka final amen. Kanko min wanno kadi parrain on. Ko paykun, mais ko paykun gaynukun. Ko on woni gaynugol, ko yaadugol e yimɓe. Sa ala 100 francs ka jiifa ma, hiɗa yaadde e yimɓe ɓen, a meeɗata ɓittugol ka aduna ma. Wallahi azim. Donc haray fii o concert Binet ɗo, ka yurnitiɗon onon organise ɓe ɓen, yurnitiɗon haa tawɗon ko kanko yewtuɗon e makko haa confirme ɗon pour argol makko ka julde donkin ɗo. Ko torɗen Allah, ko yo Allah newnu tawna en. Kono min hilan felliti, kala ka président Ɓooyi woniri yeeso, woni ko iwtirgol ɓaawo jokka. Ko maapini lan seeɗa ko wata yaha haa e tan jama on ɓiƴa haa tawa ɗum kadi addoya e sattende wonde. Si Allahu lanɗo on jaɓi, Lamine. Naam. Min ƴetti on disponibilité ɗo, min ƴetti on programme ɗon fof. Parce que déjà, meɗen décidi président Ɓooyi Dunduuji e jokkuɓe mo ɓen. Si Allah jaɓi, si ka ɓe wonata ɗon, ɓe taway naa ka kamɓe tigi ɓe ɓiƴoto. D'accord. A faami? Parce que si tawi hannde ɗe waɗde goɗɗo pour la première fois, na yo waɗu dikkuru banana. Wiigol waɗi hannde tun feƴƴi. Sago men ko yen wondu haa aduna on lanna. Walla wonden haa woɓɓe yaha acca ɓeya. Hara ɗe wondi ka ɓerɗe. Ɓay ko non wata. On faami? Sa yi menen min siti, mi yiyatama hunde wotere hannde wanda ka télé ɗo. Malgré émission on, y a pas de problème. Mais, hari Busi no huli fewtugol président Ɓooyi Dunduuji wiya kanko woni parrain no. Min waɗi réunion ɓuri cinq fois. Ɓen na ko hombo yewta ware, Aissatou Koundara na, a, min ɗo kam, miɗo anndi, min mo, Aissatou Koundara ne, min ni ma yewta e président Ɓooyi. Min na yewta e président Ɓooyi. Obligatoire a yewta e président Ɓooyi. Woni no jooni problème ala. Mi acciri on, yewte. Min mi noddi président Ɓooyi trois appels mi hendaaki ɓe. Mi accani ɓe vocal mi hendaaki ɓe. Min mi jasi. Mi yahay le haa mi wela hendaade noon téléphone. Mi hendi président Ɓooyi, mi wowlani ɓe. Et puis automatiquement, ɓe répondi mi ko mi faalaako. Donc mi welti, mi woni fier. e ko ɓe répondimmi kon. Mi weltani ɓe moƴƴa, ko toroɗen Allah kono woodi ɗo Yalla newntawno en hoto cam moƴƴere. Tawata ko ɗum hirni ɗen. Sen hara sen hirsi baali ɗin en ƴakki beru marɓe ɓen, ɓe ƴakka seeɗa, hara na buy, parce que yette soɓɓe wonde ɓe ñaama yaa feƴƴita. On faami. Hara président Boy, ko donc, DJ Bella Dioli, naataƴugol ma. Anndi président Boy ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma. Min si mi explique buy si kay haray peut-être ko ɓay hara meɗe waɗni ma ko nokku ngoto mewri. Mais non, tagaaɗo ko wondi kon tun o haalete. Vraiment. Mo wiima yo Allah yoɓe golle ma ɗen non a seytini, hara yurnito ko wonɗa golde kon. Aɗa waawi yurnitaade ko wonɗa golde kon. Hara aɗa waawi yurnitaade, hara aɗa waawi yurnitaade, haray ɗa haani waɗde doute e kon ko golluɗaa, to yiltoɗaa sansa ɗum non. Mais président Boy Dunduji ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, suguɓe yimɓe kadi, Allah waɗata ɗum non e maɓɓe quoi. Ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, mo mawnintinaaki. Mo tawata no joltini hoore mum. Tawde o aduna, o juuta o mettu muñagol. Wondugol e jama on tun woni fiyon. A yiyay ɗo goɗɗo no iwa ka iwi tefa ɗo fii président Boy, fii ka place makko, tefa gerde haa hewta ton, aduna ngula sonji haa tawa. Anndi tun saare nde wela fii DJ Bella. Mais kono min ko mi yiyata mo waɗa kon, ko yettude Allah buy. Mawnintinaare, ɗum o anndaa fii ɗum. Sa yi a noddii mo, o confirmanii ma, o kuɓɓo tun, o noddi famille ɓurɗo hiɓɓaade on kisan, o explique ɓe. Jooni Bala en confirma e ka ko on, mais ko homɓe, ko DJ Bella Dioli, président Jammalal en. Non, en alaa laawol yiltoro, en alaa laawol rofisugol. Wallahi. Na fii kala tanji ɗin no fanɗi haa feƴƴiti keerol, parce que kanko programme ji makko ɗin ɗo haa ka men to fewndo ɗo no si sarsi moƴƴano. Kono on programme ɗon tawi alaa wono men rofisira. A anndi no woodi yimɓe ɓe goldata tawa ɓen ɗon, a waawata ɓe haalne huunde waɗa helñaare. Il faut accepta ɓe. Si sage, arana wiigol ko yurnitagol. Kadi hari Jaaja Aysata men yewtidi ley. Voilà, jooni wonaa yon yejjude Jaaja Aysata Kundara. Voilà. Ko yiwɗon ɗo wo e ko anndanɗaa hoore ma yawti ɗo, ko kanko woni. Alaa fus ko waata men haalande, alaa jemma, alaa ñalorma. Ko noddata men téléphone, hay so meɗen ɗaani, men inna après, men suutta ɗum. Très bien. 2020, 2019, 2020, haa 2021. Hari yimɓe ɓen no anndi men dey, kono ko ɓuri fanɗude. An tigi ɗa anndi, arɗen anndiri, kono relation on hari ko hawru. Kono hari a anndaa président Boy Dunduji. Few, few. Voilà, jooni noon, ko anndindiral am min e Jang Aysata Kundara ngal neeɓiri no yurmeende nden kontini, o yiiriran oo ɗo. Ah, d'accord. Hannde kadi ko ɓe mardi affaire kon e yewtugol fii jokkireeji anndan ɗin ka amen. Nde wondeeji ko tuma ɓe programme, haa tawa programme ke nice. Ɗum ɗo, mais tout simplement, ko moƴƴi, ko vision ji moƴƴi ɓe joganii Kundara. Ko ɗum waɗi kala ko ɓe eɓɓi ɓe haalanimmi, mi rewa e reweteeɗi ɗin fof, mi accepta, mi yaada e ɗum ɗon. Surtout onon ɗo on nodditi, mi wata ɗum salaade. Merci beaucoup. Ah, ko jikke ɗen. Merci beaucoup, Lamine Touré. En tout cas, mi weltanike on avant tout d'abord. Sori, ka Alliance de la Sud, ka femme guinéenne d'origine sénégalaise, mo duwano nadde émission. Ɓayno min ko émission lanɗo mi yiimo. Je ne sais pas kono non. Donc, haray en salmini jama on moƴƴa, e weltanike jama on. Président Boy Dunduji woni parrain concert on, Hajja Dieynabou Parcelles woni marraine concert on. On anndi kanko noon woni présidente ka Hajja Halimata Dalein e woɓɓe kadi, e woɓɓe goo, parce que, voilà, fof no e ngal no décidi concert des associations on, hay gooto, si Allah jaɓi, ɓurata ɓe. Salminen président Thiam Mala Bari Bantengel encore une fois. Monsieur Mama Saliou, ley miro wareya, haray Lamine, ko ɗum marɗa ko wayntora si artan e président, parce que toujours ko président on dernier mot. Voilà. Way ko non woniri, fewndo ka hombirten ɗo. Ko adii kon taw, mi weltanike on ɗo DJ Bella Dioli. Merci beaucoup. Mi weltanike communauté guinéen o fof, kala ka ɓe waawi hikkorde. D'accord. Wonuɓe ɗo haa wonuɓe ka yaasi, anndi ɗi piiji na enen tun. No woodi yimɓe men kadi, wonuɓe ka caggal leydi ka yaasi, no woodi woniranɓe en Amérique, Gabon, Congo Brazzaville, e senngo nokkuureeji ɗin buy no ton, hara ɓen ɗon kamɓe kadi, ɓe sensibilisay, ɓe wakkilinay, ko se waɗi piiji ɗin, ɓe partage kañum kadi, anndi gooto gaynta quoi. Alaa boy. Donc haray wano frère Tafsir Hamdallah jeyaaɗo Termese wonɗo ton e Amérique, haray ɗen hiwrooɓe ton, hiɗen dollar ji ɗi ñaami. No ɗin no arde non de. Sa yiɗi tournoi ji ɗo no yaarde no haaniri non, anndu himo nder ton. Ah, d'accord. Awa haray ɗen salmina ɗon Zé Mali, kanko l'homme de Paris, e pay ko e Termese koye fof, artiste ɓe l'homme de Paris ko artiste invité. Way l'homme de Paris ko artiste invité, way ɗum ɗon, ɗum ɗon, c'est confirmation. L'homme de Paris ka. Way, ko artiste invité. Voilà, d'accord. Haray en salmina e communauté guinéen on fof, toroɗen ɓe kadi. O nde eɓɓoore ko eɓɓuɗon ɗo fii arrivée Binette Diallo on ɗo, ka juldeere Donkin ɗo. Haray jama on fof accudu kala ko ɓe jokki. Ɓe waawa nootaade président Jammalal en. E DJ Bella. Andi président Jammalal en na question fii wiigol tun ko affaire concert ma ɗuma. Sa ndaari kadi ka sengo politique, ka social ji ɗin fof, ka ndaarirɗa fii immunde Gine nden ka yarata o atta ɓe hikkori ngon sengo ɗon. Jooni noon sugu ɓen ɗon si nodditi, haray jama on no foti wallitagol ɓe. Parce que eɗen anndi organisation ji ɗin kadi ɗi welaa fii no lanndi financement ji njani e sattende hara no heewi nder ton. Kono si jama on jaɓi jooni nootaade. Iɗa anndi ka ɓawnitinoɗen no dartiniɗen no piiji ɗi yaari noon. Welaano fii. Welaano fii DJ Bella. Haray ko ɗum toriɗen communauté guinéen on fop. Ɓe waawa nootaade. Haray jama Termese on, sonnaaɓe Termese ɓen wano Jambinta Mane en. Ɓe sonnaaɓe wonirɓe Kundara ɓen. Haray ɓe fof maɓɓe kadi ko ɓe wakkilo ɓe nooto ɓe ɗowta prési ɓooyi. Ɓe arda e soobiiji maɓɓe no ɓe anndira noon. Weltanoɗaa lan ɗon kadi groupe patient. Way groupe patient ɓen ɗon kamɓe kadi souvent ko prési ɓooyi memmini o, hay so tawi ko gertogal men woni e hirtude ka galle ton. Min noddiiɓe ɓe aray ɓe inna men accutu yo men jooɗo ɓe occupoo ɓe golla golle ɗen fop majje. So a yii ɗum a taway no weltini. Ɓen ɗon noon wano no prési ɓooyi noddira pare ni ka ɓe woniri o, haray ɗen salmina ɗon kadi Adama Bari ha Espagne. Haray kamɓe ɗo fof ɓe préparay ɓe wakkiloo ɓe ara. Haray hiɗen teddiniri ɓe, ɓe nooto, ɓe wallitoo e jama Termese o fop, e ɓe Kundara ɓen fop, ɓe Maali ɓen. Kala ka ɓe waawi hikkorde e saare nde, wonɓe ɗo haa ka province ji, gila nde ma Thiès haa Tambacounda, Koungheul, Kousanaru, Koupentoum, ɗon haa Kédougou. Ɓe déplace o, ɓe ara ɓe ɗowta prési ɓooyi ɗunduji. Haray ko ɗum wonde wayntorde DJ. Merci beaucoup, Lamine Touré. Mi prometa on, so Allah jaɓi, ka final mo on hewti o, mi invitay on spécial, yewton fii final mon tournoi ballon o. Merci, président ɓooyi, ko ɗum marɗon ko waynitoron, sensibilise on kadi communauté on wona comme fayda no woniri ɗon noon. Ok, sina ko mi wata wiide jama on, nange ko wodunge ngel lilante. Naam. Hiɗen habbi binet an Dakar. D'accord. Ñande julde e bimbi julde. Haray ko duta sekko watta. Inchallah. Haray hiɗen tori jama on fop yo ar. Miɗo wawno wiide do si tawi do mo wi kañum habboto ha baali ɗi walto si ara. O heɓoyani place ka o naata. Haray taw felu prési ɓooyi, taw felu DJ Bella. Vraiment. Haray ko kanko leeti. Ɗigon de ñande ko watta ɗon kon, koko luttete fillede. Inchallah. Ɗum ɗon noon mo sikki haray kañum wawa jooɗade ka mum haalano e ɗum ɗon. Haray o perdi. Ko o ya, o yana hoore makko. Sabu na ɗo yombata. Haray miɗo tori jaman fof arda kadi e needi. Sabu na noddugol no weli. Nootede no weli. Kono ko adi ɗum ɗon no woodi jang o. Wallahi. Si a noddi, a nootama, jaw waɗani, haray sitta sa nootanoka. Haray ɗen tori jama on kala anduɓe kadi haray toon si coggu baali heɓanoki walla coggu ñongo heɓanoki, ɓay ɗum fof Lamin Touré no ɗuuɗi rewɓe, fof heɓidata. Ayi, hara yo ɓe accu haa ɓe hewta ka maɓɓe ton, ɓe kusira ɗum ɗon, ɓe rewira ton. Kono ka mottondirɗen ga, yanɗo ɓe accan en fijirden e binet. Sabu na menen meɗen welti moƴƴa, meɗen habbi mo. Mi ala no wiide ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, kono sa ari a yiyani hoore ma, ko ɗum ɗon ɓuri haala kan. Menen men haalata, menen innete waɗu mi yiya. Waɗu men yiya. Ah, voilà. Merci beaucoup. Ko ɗon non. Awa, ko ɗon non. Ok, merci beaucoup, téléspectateur. Merci a wonno ɓe ndaarde Jama TV. Merci Lamine Touré, merci monsieur Boy Dunduji. Et merci kala wonnoɗo, en tout cas, ndaarde mi weltanike fop, weltanɗen ɗo deux structures, président, salminen président Mamma Salou Leymiro e groupe maɓɓe on fop, salminen président Thiamala Bari Bande e groupe mum on fof. En accali hay goto, hara en toki communauté guinéen on, kono no ɓe wiiri ɗo ni, yewtuɗen fi Union Termesse on, parce que ko non wata wonirde. Il faut que invité hoore ɓen kadi, kammo kala ka mu'um. Kala falaɗo kadi invité de, y a pas de problème. Menen meɗen ɗo pour mo on, ko Jama TV télévision innete. Kala manɗo association mo anndanɗa ma ka mum woni e wadde mo. Hara na association politique de, na association ɗaɓɓiɗo mbuuɗi de, ɗum ɗon sa ari a yoɓay ka plateau ɗo. Mais wona association ko formatani fi jokkere en ɗan, sa noddi men a aray. Donc 70, 77 si ɗon fala wat toon, waɗon 853 66 51. So on waɗi on numéro ɗon, on hentonan. Kala faalaɗo kadi participe concert on, ñande julde e bimbi julde, ɗa wawi lannude téléphone on 77, waɗa 853 66, waɗa 51. Donc, entrée concert on ko 5000 par personne. Haray ko teddungal jama on fop, e ñande julde e bimbi julde. Merci beaucoup. Émission on lanni. Ciao, bye.